eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e heblo men heeso wonande wiinoɓe jiyata bindiɓe gari jokkade e dental he heblo mabɓe jiida e heblo jangganoɓe adiɓe adiɓe ɓen ko jokkoɓe jangde mumen o amma ngoɗo heblo ko arɓe ɓe e aroɓe ɓe jeeyi ngoɗo heblo Allah wallino on noon windande mon adine nde mi holli on a mawɗo a tokoso a poɗɗo mi holli on I mawɗo I tokoso I poɗɗo Allah walli on mi holli on e mawɗo e tokoso e poɗɗo Allah walli on mi holli on o mawɗo o tokoso o poɗɗo Allah walli on mi holli on o mawɗo o tokoso o poɗɗo ɗeɗo joyi kanje sa wawiɗe andu a gayni ko wiyete masgal ko jangete e masɗe pular ko ɗo haaɗi ganda mawɗe e tokose e polle ari ardi alluwa ngal waɗa bange ha mbawa sernude masɗe ɗe e ko wona masɗe woodi ko laaɓɗe e muume ko laaɓɗe ɗe noon nannete e nder muume he wawa jangade ayɗa yo ko mumɗi wawa haalde ɗum wiɗi indira muume ko ɗe mumɗude ɗe mbawa haalde alay sago noon ko ma nanna hen laaɓɗe joyɗe ɗe mbawa haalde sa yiɗi windude baaba ko mbaɗe naata hen nde baaba o wawa haalade sa yiɗi windude nene ko mbaɗe naata hen nde wawa jangade sa yiɗi windude diidi ko mbaɗe naata hen nde wawa jangade sa yiɗi windude ɗo ay o e o nanto mofti so arani hen janggotako sa yiɗi winde du walla du ay uwe uwne toon ko ɗe mbaɗe naata hen nde mbawa dañde janggude ɗum saabi somin jangguina on min gadoro laaɓɗe ɗe ko laaɓi ko ɓuri laaɓde sa nani ene wiye kaale ha laaɓa golle ko laaɓi wadde min gadda alkule laaɓɗe ha laaɓa joni on kollama alkule laaɓɗe heddi min hollo on muume ɗe jaaron hen jam heñaare alana jangde ko jam jaata heblo ma aɗa heble ha jiita bindi ɗi ƴetta kuɗol ma aɗa wanjito ko winda so windama gasi noon on saaha mbawa dañde kaɗa winda ɗum saabi so en teskima lien o ne waɗe hen waɗe vidéo o waɗe alluwal ngal kuccita mañitoɗa tati arata ma lien o nafata ko sa majjirama walla an kesa daɗaɗo ɗo piyata mbawa heptoyadeɓe wo amma noon ɗo jangeteɗo ko duɗal waɗana an jiɗɗo jeyede heno ngara bindoɗa gaddora temedde ma 4 ɗe aɗa windoro jaranma jangde nde so lewru ma yi ko temedde 4 mbaɗata hen
ballal ma e jangde ma ko jangde nde gadduɗa wallude ha mbawa jangude sa yi aɗa luwa suudu ko ha mbala e mayru sa yi aɗa jola oto ka oto o nawma wona goɗɗum annene jangde nde jaranma ɗum wadde mi holluma ɗo ndewata an jiɗɗo jangude o no mbatta ha ngara jangen aset ka jiɗɗo jangude gonga yima yataw ɗo e asde a naati kawroya e jangde nde ɓe mbaɗanama kom alluwal gotal ngal ɗon gotal noon sa yi to youtube to mayingal toon hatta soɗen mbaɗoya jangde refto maggal ma yaltu ciftoron ko ɗo puɗɗori ɗon hankadi jaadene jangde eɗen janga an jiɗɗo jangude o kaldanmi ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko jiɗɗo o kaldeten somo yiɗi yo ar jaranamo addode temedde makko 4 so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria waɗe e numéro men gandaɗo o 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiya WhatsApp o ngara kala indema e yettodema min nannuma e jangde nde koɗe 4 noon sa jitti temedde ma 4 a windima a gayni cuɓoɗa ɗo jiɗɗa wonde hen ko dental diine ngala ko bangi heedi jangoɓe sériye ɓe e jewte seeɗenɓe e kolli mon ñalawmaji alhamisi toon waɗete ɗimmal ngal innira kabaruji pular nangiteɗi ko nangita e kabaruji ko toon lombete ngal to ko duɗal limto pular ko limtude adduma aɗa lima ɗum woni a ɗum woni ha yettoyo 32 alkulal ɗum wiya limtu a lima mi jangi a mi jangi i mi jangi ha kemmina alkule ma 32 wona a gayni ko limto ngo a limti ha gayni ko limtuɗa ko noon yato ɗigga ngal ɗon ko ɗon wayi nayeɓal ngal innira duɗal limto arab ngal ɗon ne koɓe jeyata bindol hay hunde e qur'ana e arab ɓe ngara ɓe balle kamɓene limto mabɓe e hijjo mabɓe e taro mabɓe ɗeɗo 4 goni ga an garowo noon jogiti haala ma an jogitiɗo yidde ma ƴeewa ɗo jiɗɗa jeeyede hen 4 ɗe fof jiɗɗa jeeyede kala hen ngal cuɓiɗa ko 400 mbaɗata hen par lewru jaranma ɗum gotal mbawɗa kaɗa e gotal ma 2 jiɗɗa aɗa wawi ngara 2 ma 3 mbawɗa noon 4 fof mbawɗa ko noon a woni hen a natti wawde yaltiri seesa jahaju ma wona politique Allah haalira nanira Allah jaɓira Allah garda Allah naatira Allah jawdi ma ndi aɗa faandi aɗa waɗa hen aɗawa Allah a fuuntaka jawdi ma ñamaka e dow mere ko gandal ngal aɗa ɗaɓɓude a haalama no mbaɗata ha keɓa ngal a rokkani min hay hunde ma jawdi ma gadduɗa mbiɗa janginam aɗa jangine dokkal ma noon itta ko ɓuri ɗum ɗo mbiya ceerno nda ɗum ko an rokki ceerno ñagakima an wela e ɓernde ma ƴettuɗa ko welma dokkuɗa ceerno ma waltoro haajuji ma ɗum ko an wela waɗ ɗum wo amma temedde ma 4 ɗe ɗum ko lelgo lelni jiɗɗo fof arde e ɗum ara suɓoɗo yiɗi wonde ɗo naata yoɓa natti wawde yaltira seesa duka
hara haala duko ara yaltir jahaju ma an arno aɗa yiɗi a atti yidde a atti wawde yaltirta jahaju ma. ɗum ɗo woni galleji nayyi ɗi. kala hen jiɗa wonde noon ko temene mbatta ha gayna wona a windima on saha noon kalana min ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo cuɓoɗa ɗum so lewru mayoyi ɗum joɓata. so gotal cuɓiɗa ko temene taɓata, ɗiɗi cuɓiɗa temene laabi ɗiɗi, tati cuɓiɗa temene laabi tati, nayi ɗi fof cuɓiɗa temene laabi nayyi. ni foti. wona politique, wona politique ko jangde addi en jangen so yontiguen haajuji meɗen. addani en noon haala so tawi ñalɗi gari uddite jiɗɗo salminde bandum en yaha salminde bandum en mo yiɗa acca yimɓe ndeeƴa. wattake photoje, wattake vidéo ji, wattake audio ji, wattake batte. a tan salmina bande tonga haalama gasi ñalɗi no watte. aset alet altine talata alarba ɗi gudde ha tiiɗe mbawen deejde golle ha ñalɗi kadi uddite. jiɗɗo nadde naata mo yiɗa acci yimɓe ndeeƴa, acci yimɓe ndeeƴa, acci yimɓe ndeeƴa. famille ne acci yimɓe ndeeƴa ko ni wiya. acci yimɓe ndeeƴa addi ko golle. so golle junti golle gadde on saaha gollen golle men sen gayni peen haajuji meɗen. an janngo pular e arab ƴeew karne wona heerori ko pular arab ma ɓolo, oya karne pular ɓolo. sa naati dental pular ɗo ko adda ɗon ko ƴetta janga ɗum. a naati dental maɗa arab janga ɗum. naɗa kabaruji ma so yettima nanna e portable ma jifa koysma keɗoɗa gasi. sadi jiiɗa janngude so nannama toon nanne e portable ma janngoya. awa janngude keɗoɗa naftaroɗa ni foti. hay hen goto funtaka e moɗon, hay hen goto funtaka. garɗa ko yiddema a haalanama ko mbatta ena jaranma mbaɗa. a yiɗa gacca, aɗa yiɗi ar bindoɗa naata jeeɗa e janggoɓe. ko ñalawma noon aset ɗum fuɗɗoto. kala jiɗɗo jeeyede hen e jangde pular nde wiɓe jiyata bindi ɓe bisimilla maɓɓe, ɓe jiyata bindi alqur'ana hejjo e limto bisimilla maɓɓe. wo amma noon wonnoɓe hen ɓe ene janga hen ɓe ɓen yo gandu ko jokkoɓe jangde maɓɓe. heblo ngoɗo noon koɓe arɓe hesɓe ɓe e aroɓe ɓe ndendinte mbaɗe groupe goto ɓe mbawa dañde kamɓene jamre maɓɓe. aɓe balle haɓe jiiye bindol ngol ɓe mbatta windude bindol ngol on saaha ɓe gabbo on. hatta noon ɓe jaaha YouTube to aye piito toon daaɗe gontoon ɗe ene walla ɓe e jingande ɓe e wawde heɓtade on ko yaawi. ko jangde coddol, ko jangde coddol nde wonno en joddaki nokku goto. nafata noon ko yimɓe so joddaki galle goto golle goto nafata ko ɓe mbaɗa no jangde nde ɓurata weeɓirende ɓe yettoɓe ne weeɓirani ɓe tawa ɓe tampani ɓe tampinani ɓe loraki ɓe lorani. ɓuri bonde noon ko naata gayna janfoɗa. hoko woni janfade? mbiya eey nannam naata jaɓa temedde ma nayyi lomboɗa nder hen lewru maaye nonkoɗa yiyede addata ko mbiyeneɗa a janfima hoorema. golle ma ne garayma aɗa golle ne ha lewru maaye cuuɗoɗa e nder rendo cikka a suuɗima an ganda a suuɗaki. allah jiyowma ene yima ɗon. wadde ko allah addunoma allah mbaɗirta wadde gondude allah gillaw. onon janngoɓe noon pular ɓe arab ɓe aset oɗon janga, altine oɗon janga, alarba oɗon janga. so jangi aset alet o gonande reftade e cuuɗi moɗon. altine jangon hesere, talata reftogol e cuuɗi moɗon, alarba windande ara, alhamisa aljuma on jangani deftoɗon e cuuɗi moɗon. so mbaɗi noon tan hono hojom nde woni yontere wootere on mbatta yiide bindi
mbatton janngude bindi ko pulaar mo jannguɗon o ko ɗemngal mo ngal kaalaton wona ene firte kala ko winda heen ka janngowo ko bindi janngata wona ɗemngal ngal janngata ko bindi ɗi janngata holno windirte holno janngirte ɗum tan wonanma heen wama pulaar o kam aɗa wawi pulaar ɗum kaalata jamma e ñalawma e kala nokkuji ɗum kalata toon ade ga adduma ga ko bindol ngol holno jiɗmi windirde no mbaɗa ham winda ɗum won ɗon holno mbaɗanmi so yiɗi windude hami winda no mbaɗami hami winda so windama no watte hami janga ɗum adduma ga mbawa jangude mbawa windude kala garnoɗo warana heblo noddimin watti windude watti jangude ɗum ko alhamdulillahi wiyete heeɓe so to youtube to ene nodda min ene mbiya min mbatti yiide bindi ene janga hen ene mbawa hen wadde onon wonɓe youtube ɓene kadi mbaɗa hen balle moɗon e jingere moɗon kadi kono kadi wonɓe facebook ɓene sasaɓe mbeɗa heeɓa message mabɓe less ay mbiya min mbatti yiide bindi amina janga amina mbawa wadde o kadi mbaɗa hen balle moɗon dente kewɗe ɓe heɓata neɗɗo ko nokku kaari gonmi mbeɗa janga toon alhamdulillah watti yiide bindol watti jangude annene waɗa hen ballal ma kala mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa naftoro hen naf hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingane hen jingu hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingane hen jingu hen ko galle men golle men goto kala e men ko soldar muɗum hoto hay goto wi mi ala mi wawa hay hunde golata courant wifi connexion ɗum ko jawdi janandi e jeeya ɗum kadi ko joom haaju acci haaju ne gollodiri e muɗon kala pinɗo dawa e haaju mum heɓa kal muɗum waɗa e poos muɗum e haajuji muɗum siftor gonɗo ga o ne waɗanma ka wawa no hoore ma ko yo rokke en nande e famde e jabde e gollude rokke en nande e famde e jabde e gollude ko musidɗo moon guiɗo mo soɓi Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin joni noon numéro o nani mbaɗon ni so ngari mbaɗon ni ɗo mbatton mbaɗon 00 221 77 906 14 81 on saha mbaɗa yaya nani o yiɓata mbaɗa jiya whatsapp ma whatsapp oɗon ɗon gara kaala indema e yettode ma komo jiɗɗo naade dental kaariwal kaala jiɗa wonde ɗo mbaɗaɗa hen so whatsapp o tan jiyata gara kaala tonggol ma ko min kaari komo jiɗa nadde walla a mbaɗo ballal ma faade galle golle rewɗo yetto min so Orange Money so Wave so Western Union so wona garam riya waɗa hen yetto kaala indema ko min kaari ballalam e galle golle ballalam e galle golle baltirde golle men jahoje ɗe baltirde golle jahoje ɗe ko galle men golle men galle men golle men galle men golle men ɗum noon haade goto wi kayen tan jeeyi ɗum mi jeeya galle jeeyi ko golle so golle junti mi natama golla onon gara noon golle ƴetton naftoro ɗon yo lokke nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jii ko wiya ko ene wirani numéro mo nani ƴette numéro o bindonmo mbaɗon hen balle mon kadi gandon ko onon gone gollodirede kadi gollonowo o ko onon wonani ga on gono min toon gono noon ga wassalam